Ma jonnuɗo tumbere muɗum ka plaque wal beere waɗe, ka panneau wal beere waɗe, jonnuɗo leydi mum ɗum waɗa, haɓɓi kalisi, ko ɗo woni wal mahmulata ilayhi, rondaɗo beere naɓa ka mum on. Oɗo naati e nder kudde ni. Hannde ko jelo e meɗen magasin ji mum wona yeereede beere. Giyas mo mi wiyo mi waɗay on, ɓaawo piiji ndanno jokkondiri, beere jina, ɗin ko nene gooto. Siwtaare. Faami? Ɗi no jokkondiri. Ɗum coyno ɗo nodday ko e jina, moɗi e sexy. Ɗum ɗon metti wolugol ɗon hakkunde sukaaɓe ɓe. Ɓay puy e mum ko ɗum yeeyde Madina. Puy e mooɗon. O wii ɗo faala yalla change an on, on change ari yeeygol ko harmi. Kono ala changirta. Body e sexy, ko dolo ko no harmi wattagol. A waɗani ɗum ena e ko jeeyi won ko wattade o body e sexy. Moɗi ɗum, moɗi. Annda a yeeyi ɗon ina boni ɓuri kum, parce que sa rondeyaaki continue ɗum adduɗa e gooto maɓɓe wattataako. Acce onon julaaɓe yeeyooɓe conci ɓen on fof yahon soodon jilbaabuji addon. Hara e gooto jippinaaɗo ɗo body mum, ndaaron bimbi ɗen ñande si Lagine bona jilbaabu wattoto. He, c'est un pays aveugle, Lagine. Kala ko leydi yi ko ɗum ndi jokkata. Est-ce qu'on tasaaki ɗum Lagine? Yondo arno ɗo en 1988, Yondo. O ani kama en ɗo, anndi kanko udditi ndun suudu ɗon, anndi piiji nanduɗi fof yaaday. O kama en, hotel kama en udditede ko Yondo udditata. Yondo sista. O ari ɗo, ami ɗo, tufi pantalon on ɗo ka boɓi ɗo, wuddere ɗo, wuddere ɗo, bimbi ɗen ñande juuɓe fof tufi Lagine. Akon, o Américain jo sakkitiiɗo arde ɗo udditugol Celcom ɗo. Ɓay o ari ɗo, ami ɗi débardeur ɗum blanc, o aya jo sukaaɓe mo yiɗa hokkade fof ko débardeur blanc. He, sa waɗi ɗo jooni kaftaane, a bara yiki kaftaane ɗo, aɗa kaftaane bara yiɗa ɗo e pantalon jean. A faami? Ƴettuɗa puutooru ɗo hippiɗa. Ƴettuɗa kamiwre jogiɗa ɗo, yaltuɗa ɗo, yewɗa ɗo haa Madina, seppuɗa, artuɗa, janngo sukaaɓe waɗay ɗi. No pays aveugle. Ko eɓe yimo ko ɗum. Donc, julaaɓe wonɓe addude body e sexy ɓe Lagine ɗo, terte jiwoy koy. Ko ɓe julaaɓe tigi rondi problème o ɓe addude ɗum ɗo. Parce que si ɓe addaari, si ɓe fof addi jilbaabu yeeyi, juuɓe Lagine ɓe fof wattoto jilbaabu. Min mi accen sifa noon ɗo ko hawni ɗan. An ko sen ɗon ɗo takkade e usine on ɗon ɓe yaade peera mi fotti e Lega Ba. Oya chanteur de debbo, imo watti jilbaabu. Lega Ba, jilbaabu. Ɓaɓe ni ko Lega Ba ni, min oɗo no andi ɗum kay mo haala. Ɓeyde hayra ɗum yaala, min oɗo ɓe yoɗaade. Min kono ine ɓe jaaje galle, wo Lega. Min yata, min ko Bayana on ɗo yaade. Wo a, wona Bayana de. Min on to ɗo yaade, wo ko ɓore jam, ko ɓeɗen heɓiɗa nokku ngoto holtinan ɗo ɗen ɗabo, kono ko wahabiyajo ɓay noon ko ɗum ɗo ɓe yiɗi mi tawi mo wattu ɗum ɗo. Ɓeɗe yaade toon. Min ene ɗo yaha Bayana, wo a ɗo miɗo anndi ɗo, min mi nani ɗo kasetu nde ñande taxi, mi tori chauffeur jom. Miɗo anndi kadi ustaasuɓe dottani ɗo tato. Ɓen ɗon ko ɓe haji to kon ɓay ɓe wolay direct. Ɓen no welana. Min on mboyo ko. Wo miɗo heɗi ɗon kasetu. Ɓeni lawogoy ko mawɓe woɗirɓe kobaya. O woli innde maɓɓe. O nganndi mawɓe ka. Wo e goɗɗo ko ɓen ɗo miiɓe ka télévision ko janɗuɓe si ɓe jooɗike ni fayda ara e hoore no ka plafond. Wo e goɗɗo ko kadi yurɗo sahlo ɗo. Ɓe tato, ɓe jogii kasetiji maɓɓe. Kamɓe ko direct, sa feewa e feewa, sa feewata nana ko welta Allah. Ɓe ɗo ha, min yata si mi hokkima ɗo 5000 ko ɗum wattani. Wo miɗo mari ni hotugol ni mi ala passe ko si mi yetete makko ɗo e janngo mi heɓa ɗo ɓudda. Ari noon mo yaltino ɗo kaset heɓi ko heɓi ko tawi ne yiyata ala passe. Mi hokki mo 5000 mi haaldi ko yo waddi passe e jokkere jeeɗiɗi o yalta ɗum. Miɗo jogii ɗo numéro téléphone makko. Mi noddi mo ka téléphone, min mi jeeƴinima sabu Allah ka wuudu ko tiiɗi. Ñande ko a nawyay tawa e ɗanangol nin konngol ɗon. Ɓe yaadi ɓaɗi adama ko ɓanni wo ko ɗum wolta. Ko gonga mara. He, en waɗa yimɓe ɓen contact. Yewte yimɓe ɓen l'islam. Wota en jaɓu wonde ko ɓe ñidduɓe ɓa en lumboyaade taw. Yettine l'islam on e yimɓe ɓen. Si ɓe jaɓi, fa lillahi alhamd, si ɓe jaɓaani kadi hujja on o timmi. Donc, beere nden ko ɗin Nelaaɗo cukkorno sahaaba ɓen, toujours ɓe adda waajuji fii mum. Han hadis goo mo Imaamu Nasaa'i filli fii bone beere. Hadis wonɗo Ceerno Jogo no atti, no windi deftere Muhammadul Amin Shinqiti mo ini nde Al-Khamru wa Adraruha. O yewti fii beere nden moƴƴa, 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 moƴƴa e nder o kaset, e nder deftere. O addi hadis Imaamu Tirmisi, firtuɗo maaku Nelaaɗo on, wonde beere nden, "Al-khamru wasilatun ila kulli sharri." Beere nden ko nde laawol naɓayngol e kala bone. O jonni misal ngal, hadis mo Imaamu Tirmisi filli, wo ganndo moolanaaɗo no wuuruno e leydi, ganndo ruuɗiiɗo e aduna, yiɗuɗo Allah, yiɗi Nelaaɗo, yiɗi dewal. O naati e nder suudu, o ufini e dewal. Mu'takifan alal ibada. O ufinoyi e dewal. Debbo no ka saare ɗon, imra'atun fajiratun, ko ni ɓe ñimo, jabbara fajira, e nder hadis o. Debbo jiiɓiiɗo bandiijo no e nder nde saare. Debbo nani fii ceerno on no yewte. Debbo on ini ara mi hettondira e o ceernoojo, mi fawa mo albala o jiiɗira. A faami? Allahu akbar. Buy janngi suratu Yusuf, kono faamaali ɗon aaya goo. Hayta laka. Woni ka Warshi, min won aaya ka Warshi mi ɓuri mo yiɗde, haɗi ɗon ko hiita laka. Ka Warshi. Ka yo wunjiiɓe. Hiita laka. Hayta laka, tahayyatu laka. Hiita laka, e hino ɗo no weeɓitani ma. Noddinaama, anndi ko majhul won ɗon, hiita laka. Bon, oɗo debbo moƴƴitini haa moƴƴi, o noddi jiwu makko goo, indi yaade ɗa karamokoojo gooɗo ɗa o lumbi siraade. Mi ara mi jiiɓa mo. Hannde sifa ɗum si a noddaama o tawi o hay si ko sadaka. Ɓay ko koy sadaka o yonata ɓurɓe ɓen e karamokooɓe ɓe sadaka o koy. Seeɗa ɗo ara miɗen anni ɗo barke na fakka. Anndi? Barke na fakka. Ceerno. Goɗɗum e ɗum sa nafi ke ara yeyi. Ɗum goɗɗo ko wilan ɗo meɗen mari bayana meɗen yiɗi on tawi ustaz ara o waɗa e ɗo paasi. Min ni limu ko jonɗo Allah kon taw. Tawi ko 100000. Paasi ɗon hakkunde Kuusa ɗo e Telere Simateri ɗo. O meɗen mar ɗon bayana mawdu on ko yewtugol fii mu'jizaaji Qur'an on waɗa e paasi. Min ko mbo jonnuma ɗi, o ko Cheikh Kaare. Tawi ko teraane, kanko tigi jonnani. Mi yaha bon, min mi ƴawata e taxi, mi ƴawata e mabba, mi ƴawata e personnel. Har mi kadi ngarirani mo. Yono kono mi yarata. Mo mi adda non ɗo to anduma Cheikh Kaare ɓe jonna oto ko. On faami ɗum e leydi ɓe ka. Ko ɗin si a maɓɓike ɗi ngara e kaw. Ɗin, mi ngaari ɗin nde ñande mi alaa ɓe paasi, si wonaa 7000. Kono mi anndi o addi da wiyeteeɗo sunna. Si o yehi yara yaade yehi. Mini bon, ko watta? Awa, kono ɗo mi adda men 1 million, ɗum ɗo mi alaa peppiru koy. Mini abbo ɗo mi adda 1 million ɓe itta ɗo jonni a karamokooɓe jonnuɓe waɗi ɓe. Yaltugol am tawaare mo ɗum. Tawi, kono lewnaaki, si goɗɗo julɗo ari teni julɓe ɓen no haani tummbondirde mo ɓe yewta nane, ko tan konnanu goɗɗo on heɗaaki mo. Faami yewtere nden? Ko ɗum sadaka hoy ko mo reenaaki e koy, e ɗi kaaki wiyeteeɗi faran. Ko Ayyubu Sakhtiyani maaji kon, o wi mi ñaamantaa hay gooto si wonaa mo mi kafidi aqiida. Sabu o wiya yo mi wattiti ko mi ñaami kon e finde am nden. Ha? Mi ñaamantaa hay gooto si wonaa mo mi kafi aqiida. Fii wota o wattitoy ko mi ñaami kon e aqiida am. O wiya joddini ko ya wawno mi wayno. Ayyubu Sakhtiyani, rahimahullahu ta'ala. Donc, ko raɓɓiri kon, oɗo ceernoojo o ari, kanko e jiwun kun. O wi, neene kaari no nodda on ɗawi ɓe faala feewude, ɓe faala tuubude, ɓe anndaa no ɓe feewira. Oya kadi no faala ka waajo. O jokki jiwun kun hiɓe ala. Baafankooɓe feƴƴi wo kam ɓe ƴawi koore daal goo, jiwun kun wurtira ɓaawo soka baafal ngal hay ka saabi on. Ko ɗon patron makko yami jiwun. Ɓe ari ɓe yaltiti e salon, hadis on ko Imam Tirmidhi filli mo. Ɓe yaltiti heno debbo ɓooriiɗo. Ceerno wi o yeƴƴito doga tun, jiwun kun falliri baafal ngal. Woppiri sera tun. Debbo on ari dari takko makko no ɓoori, hiita laka on. Hayta laka. Tahayyatu laka. Juste pour toi, quand tu veux, comme tu veux. On ko ange. Ceerno wi ni haram. Zina haram. O wi mi sendete ande haram. Haram. Mi sendete ɗum. Ɗo ka wonɗa ɗo, boneeji tati no ɗo, a suɓoto gootel e majji. Mi accite yaasi. Na ɗum ɗo, la ukhalli sabilaka. Mi wutta faaɓe kadi mi wirte, mi fawe nambara. Ko menen wiyetee jiidira. O woni sonna no woodi, suddiiɓe no woodi, jiidira no woodi. Pulaar, Pulaar no ɓenni ceerno. Sonnaaɓe ɓen no toon, ko ɗoftiiɓe anndaa diina ɓen. A yi'ay ɗo sonnaajo ɗaatuɗo ɗoftiiɗo moodi mum, kono wattata ko jilbaab tiggotaako. Ko ɓe wiyetee sonnaaɓe ɓen. Ko ɓe si musidal ngal tummondiri ɗo, kanko tun halfinde wureere wiidira, ɗeɗe koyɗe. Ko saha ɗum tinno o jippina, ko ɓen nanta, a wiya tun hiɗa acciri bolonda o fof mowo, minen accirta sonnaajo o, nafuɗo bolonda. Kanko tun so wennodiri e wureere, yeru yiƴama yara ene jippite. Ka nden ko moodi kaari, kanko duufanno men ɗon ɗappa o. Ko ɓe wiyetee sonnaaɓe ɓen. Suddiiɓe ɓen, ko hay si waawataa defude, kono no ƴettidi Allah wiya ƴettudi. O suddike mo ɗon, hay si finaa, hay si labaaka. Ko ɓe fottoyten ka aljanna, si en naatoyi. Donc, yalla naatoyi. Jirira on kan, ɗum ɗon no firi hoore mum. A yaata ma fotte e maɓɓe. Ɓe no menen sariya amen on mo mbaɓɓi o, o nanngaama. Nani, ɓe ukkodiri e goɗɗo. Aray, ko sifa ɓe non wulani on Ceerno ɗum, Ceerno ngari naati jooɗi. Debbo on inni a suɓay, yiɗiraawo wi'a ƴettay ɗo gootel e ɗi boneeji ɗo. E hino ɗo liitir beere. Yana beere nden mi accite yaha. Debbo no jiɗiraawo no haɓɓi ɗon paykun. Wallini kaafa takko makko. Ma ƴetta ka kaafa ɗo hirsa kun paykun ɗo mi accite yaha. Debbo no ɓoori, o inni ma yana yan ɗo jiiɓa lan, waɗen jina, si mi woni satisfaire haaju an on lanni e ma mi accite yaha. Nelaaɗo maaki ɗon ndaare ko heɓi. O ndaari ɗa, o ndaari ɗa, o ndaari ɗa. O ñaawani hoore makko, o ñaawiraali ganndal. Fii ko ganndo. O anndi bani Adama si maɓɓike o yiltitaaki ka binndi, o nanngoto. Ko o janngi wo ko o janngi. O wi'i si mi waɗi hoore ɗo jooni, ɓay tun ko min tun e oo ɗo, mi tawaaki. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani. Mi tawaaki. Ɗum ɗo no hawri. O inni wo kono kam yi'i boobo no fija o, mi annditay ko ɓikkun o mo mi wari. Ko bakkaatu mo yaawata iwde wonki waru hoore. Chaque fois joom mum annditay. O inni ɗo no hulɓini. O wi'i o jina, si mi waɗi o jina jooni, mi wayno mbiɗi ɗo haray ɗan ni, mi tuubay ɓay mi forsa. Kono noon ɓuri, si mi yoɓini o jooni ɗo boobo, kam mi yon fattu jo ɓen nande jiiɓoto. Ko ɗum wiyata mo ko baatu gara ne jooɗi ka alluuje telere ka men dow, hara no waajede paykun ngoni oɗon tum ɓena, hey, pottoɗo paykun. Ɓene nano, te, te, te. Yo deru ɗo, yo deru ɗo. Kun ko wiyano kun noon ko kamɓe mawlino ɗon han ɗum anni. Ɓena yo diru ɗo, handi yo diru ɗo, kono arino aduna o ata dirude hannde kadi. So fotti e makkun ka bolum wena kun paykun no mettalan kun wonde sonko. Na ɗum o anndi tuko feƴƴuno fewndo aduna jiwɗi. A 1900 hoy hay. O anndi on tuma ngo fottuno e jungu na, ɓe inni koye sukaaɓe, ɓe kurkuruni ɗon ɗum ɓe waɗi pak, ɓe inni reedu. Ɓe haldi o ka ɓe wirtindiri. Woni noon haa on suka waɗnooɗo ɗum fewndo woni suka woni imaamu ka misiide nden jooni. O yummiraawo waɗanooɗo ɗum fewndo hecciri woni yummiraawo fittoowo on ka juulirde. Imaamu o wi'ay tun, terte jeeno. O ayno yummiraawo on tun o ina Allah noon no yaafo junuubu. Allah yaafoto. Anndi ko ɗum ay no anndi. Feƴƴiino kono no jokki. A faami? Donki mo jaagoyi. Donki jokka e joomum. O anndi jina no hulɓini. Ceerno ñaawiri noon, si mi heɓini oɗo jooni kam, mi yiɗi kunko wo ɓernde an nden bonay. Kono nde beere si mi yari, mi waalto ɗo jooni, si mi suli, mi waalo ɗo, si beere nden acciti lan mi yaha. Mi hoota. O wi'i mi préféri beere nden. O wi'i o jina, si mi waɗi o jina jooni, mi waynondiri ɗo haray ɗan ni, mi tuubay ɓay mi forsa. Kono noon ɓuri, si mi heɓini o jooni ɗo boobo, kam mi yon fattu jo ɓen nande jiiɓoto. Ko ɗum wiyata mo ko baatu gara ne jooɗi ka alluuje telere ka men dow, hara no waajede paykun ngoni oɗon tum ɓena, hey, pottoɗo paykun. Ɓene nano, te, te, te. Yo deru ɗo, yo deru ɗo. Kun ko heɓirano kun noon ko kamɓe mawlino ɗon han ɗum anni. Ɓena yo diru ɗo, anndi yo diru ɗo, kono arino aduna o ata dirnude hannde kadi. So fotti e makkun ka ɓurum wena kun paykun no mettalan kun wonde sonko. Na ɗum o anndi tuko feƴƴuno fewndo aduna jiwɗi. A 1900 hoy hay. O anndi on tuma ngo fottuno e jungu na, ɓe inni koye sukaaɓe, ɓe kurkuruni ɗon tun ɓe waɗi pak, ɓe inni reedu. Ɓe haldi o ta ɓe wirtindiri. Woni noon haa on suka waɗnooɗo ɗum fewndo woni suka woni imaamu ka misiide non jooni. On yummiraawo waɗanooɗo ɗum fewndo hecciri woni yummiraawo fittoowo on ka juulirde. Imaamu wi'ay tun, terte jeeno. O ayno yummiraawo on tun o ina Allah noon no yaafo junuubu. Allah yaafoto. Anndi ko ɗum ay no anndi. Feƴƴiino kono no jokki. A faami? Donki mo jaagoyi. Donki jokka e joomum. O anndi jina no hulɓini. Ceerno ñaawiri noon, si mi heɓini oɗo jooni kam, mi yiɗi kunko wo ɓernde an nden bonay. Kono nde beere si mi yari, mi waalto ɗo jooni, si mi suli, mi waalo ɗo, si beere nden acciti lan mi yaha. Mi hoota. O wi'i mi préféri beere nden. O ƴetti beere nden, o yari, o suli. Ka o sulunoo ɗo, seytaane ari nangi haqqil kin. Debbo yani e makko, fijiri mo ɗon, haqqil kin yehi. Anndi ɓe ni alhamru taxtalul aqla, bonnay haqqil kin. Haqqil kin yaha tew. Bon, beere nden jiimo ɗon, nu sonnaajo fijiri mo tun o huɓɓi. Beere huɓɓinay caaw. O jini debbo on. Kamɓe gaynata ɗon, tawi beere nden foygitike e makko, debbo on ini très bien. Tawi firti paykun. Ini paykun ko a woni seeɗe. Dogi yaha ka saare yettoɗa yimɓe ɓe, ceerno no waali e hoore an ɗo. O alaa immaade ɗo few. Haa ɓe ara. Paykun kun fokki tun, Ceerno falli koyɗe paykun kun ko yani. Debbo on inni, "Aa, seytaane inni, si a ƴettuno kaafa kan hirsuɗaa o jooni o wowle ka." Ceerno ƴetti kaafa kan hirsi paykun. Ɓen qissa on, ko honɗum faameten e nder yewtere nden? Hay ɓay o memi beere, beere naɓi mo e ɗiya ɗiɗi heddiiɗi ɗin. Si ko gootel e ɗin non o waɗno, toujours mo e nder bakkaatu, kono addataano mo e ɗiya. Izan alhamru tariqun ila kulli sharrin. Beere nden ko laawol e kala ko wiyetee bone kon. Donc mi daroo ɗo fii beere nden. Ɓaawo Nelaaɗo sallam maaki, "Sharibul khamri, mudminul khamri ka abidil wasan." Yaroowo beere no wayi wa rewoowo sanam. Hay so tawii sanad on no mari ella, kono non maana on ko waade. Bon, e nder hadis Imaamu Tabrani sellirɗo wa bankirgal, Nelaaɗo maaki, "Salasatun la yadkhuluna aljannata, wala yanzuru Allah, wala yukallimuhum Allah, wala yanzuru ilayhim yawma alqiyama." Yimɓe tato naata aljanna fewu. Allah ndaaroytaa ɓe sakko yurmina ɓe, Allah yewtidataa e maɓɓe sakko konnguɗi maɓɓe ɗi yurma e makko. Ɓen no jeyaa wiyetee ɓen, "Ikhsa'u fiha wala tukallimun." Mutee ka yiite, tan nana hiɗo woola. Donc, Nelaaɗo maaki ko honɓe woni ɓe tato? Ɓe maaki, "Aqqun li walidayhi", ɓiɗɗo ƴagganɗo neene e baaba. Ɓe maaki, ɗimmo on ko sayyibu zani, kiikalaajo jeenoowo. Kiikalaajo jeenoowo. Sonkuno nokku goo fii almamaaku. Woɓɓe goo inni, "Accee waɗon la." Rewɓe goo inni. Mayri ko mi lanndake on jidira. Ko fii almamaaku wona hoore, ɓe inni, "Awa, awa, kasi, awa." Mawɓe goo inni, "Ɓee ɗoo fottaa imamaaku." Hakkunde mo ngal mi wirdoto, so mi jannga mi ɗumanno. Ɓe inni, "Hey, wirdu." Ɓe wonooɓe na, "Hey, wirdu." Ɓe inni, "O nani rewɓe ko wii kon." Ko yawno haa Fuuta Jaloo ɓay ndaari hikma on, walli ndaa ƴiyal ngal ƴetti hikma on, kala watteeɗo imam ɓe landoto sonnaaɓe. Ko on wii ɗon, sonnaaɓe. Ene kadi ko on wii ɗon, tentiniiɓe ɓe moodi mum yahi safaari maa ɓe moodi mum maayi, ko ɓe landete. Ko on wii ɗon meɗen faalaa waɗde Ceerno Kaari imaamu. Ɓe wontaa koye ɗuuɗuɗi. Ko ɓe nayi tun hiɓe foddi e mum, a wena, awa. Si ɓe inni ɓe foddi e mum, no anndaa ko ko gasata. Ɓe ni, awa. Anno mawɓe ndaare fodde ɓe nata ɓe nantiɗa wala e misalliyaagal. Ko ɓe wiya, "La yadkhuluha, wala yadkhuluha illa khaifin." Tawi ɓe ɓatto yeeso, tawi fewju few, ɓe landetaake e du'a. Ami o dembe, aranooɓe janngi haa yuloyi, ɓe nomataaɓe few. Sonnaaɓe nani secret ji worɓe ɓe. Donc, beere nden, mi adday yewtere beere nden haa ɗo, e Nelaaɗo maaki ɓee ɗoo tato ɓe naata aljanna, tammo on ko mudminul khamri. No woodi e nder riwaya goo selluɗo kadi, mo Nelaaɗo maaki e muuɗum, "Mudminul khamri wa aqul walidayni la yadkhulani aljanna." Ɓee ɗoo ɗiɗo ɓe naata aljanna, sulaarjo luttuɗo e beere o tuubaali, o laɓɓini, e ƴakkanɗo neene baaba o tuubaali o rutti ka maɓɓe. Mi daroo ɗo mi ara ka sigareeti. Ɗum fii sigareeti on, ɓaawo beere nden ko haanno salli ala Muhammad. Fii sigareeti. Sigareeti, en neeɓi wolde fii ñabbuuli ko woni e sigareeti. Ko doktoru ɓe woni. Yonii en ko heeferɓe ayɓe l'islam, ko alfa fuɗɗori yettere nden kon naane. Boneeji ɗin hay yimɓe dariiɓe fii yo boneeji ɗin saakito no signalani wonde ko bone ka. Ndaaree ko winndi ka pakke sigareeti. Ka becce makko, hayno ko winndi e cigarette avant. O mo ɓe wiyata Henry Winston, jeynooɗo société Winston on, ɓay o moƴƴini Winston mum, o winndi ka pakke ɗo e anglais, o inni, "Spend a cent and drink fire." Wo dépense buukun yara yiite. Yahi haa o inni ɗum ɗo ko ɗum woni ɗuyte. On anndi Marlboro ko moƴƴinaadi contre Winston, ko société gooto lanci. Ha? Winston e Marlboro ko gooto jeynoo, lanci, on tuma koɓoyru goo américain ru Californie goo, sincoy Marlboro sotti e société Henry Winston on, ɗum waɗno sabu histoire on haa hannde mo waali États-Unis d'Amérique, hay warindiro naatɓe muɗum ko ɗum addi tournugol ɗi filmuji koɓoy. Ko histoire molanaaɗo. Histoire est longue. Bon, o winndi ɗon, ka sakkitoru mo inni o, mi bonna e marchandise an o, ɓe adversaire ga gañoto. O wi kono mi laaɓana e dage fongo reedu. O winndi ɗon, o inni, "Tobacco seriously damages health." Le tabac n'est pas bon pour la santé. Aba, winndi ɗon haram. Winndi. Goɗɗo wi mi, sigareetiji jooni no ara Mali ɗo, ino winndi e becce majji kan ko kone ɗen wonde sigareeti moƴƴa, nanano ɗum woni jemani ka. Ko faami e tan min, ɗum ɗo holli Kala ka naatuɗaa ka portooje ɗen, hay hurgooji kafaaɗi haray plaque on waɗaa nder to cigarette on waɗaa X croix. Ñaametaake ɗo. Ka salle de cinéma ñaametaake ɗo. Ka nder avion ñaametaake ɗo. Ka nder bureau. Ko Guinéenjo tun tawata no jooɗi nder bureau no signa kaydiiji no maɓɓi cigarette. Si a naati nder ɗo sikka ko nder fuuru naatuɗaa. Hara kadi ka ñemete sayte. Hakke ko luuɓi ɗum anndi. Luuɓi yaa feƴƴiti. Kala lieu public ɓe inni interdit. Pourquoi ɓe wiiri ɗum ɗo interdisé? OMS on, Organisation Mondiale de la Santé on, waɗi déclaration ji fewndo mi sakkiti vérifier fii cigarette. Fewndo mi yewtuno ɗo télé landomi.